Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi kadi huccite moɗon oɗo subaka talata hande ko wiren tan goto fof salminama e inde kono kadi manama e yettore ɗum noon serenɓe men jejjitaka hay lawol gotel goto fof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonde bonum gorko sehil muɗum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye jaam Allah walema no mbaɗɗa e hendu hande poussiére leydi Amadou hande poussiére jippima tigui hande ne jiiɓi ene jiiɓi so Allah sona hendu ni ko poussiére tigui ɗum noon yo Allah faabo a salmitama no feewi a weltanama a ñaganama Allah moƴƴere en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men ɗoɓe goni e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala eɗen kadi jettaɓe eɗen jarnaɓe holno gowɗen yettirdeɓe e kala subaka Aissata noon tigui Amadou poussiére o ne gasan taw ko ɗo ha alhamis saabu noon météo wi ko noon kadi ɓe mbi noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydeji leydi Sénégal woni usine walla mbiyen tigui nokku kesso mawɗo leydi ndi udditi woni ko fate banggue kuɓam tawi noon ko hendu tigui dognat ɗum ko noonne kadi ene hen kulhuli jogaɗi to banggue laygol rafi biteɗo coronavirus noon tigui wadde ko jayde las udditotama las quotidien e oɗo subaka hande arti ko e laygol oɗo rafi biteɗo coronavirus mo ganduɗa koko feeñi toon to dow la Chine kono oɗo saaha tan layyi tigui ha e capantati leydi e nder windere nde ine hen noon leydi Italie oɗo saaha noon jayde wi tan ko Sénégal nana tigui heɓono ko yewti ko e on ɗon rafi ɗum ɗon noon holitama wonde toon to aéroport international Blaise Diagne Bodias ɗum ɗon noon ene wayno tan gueɗe kala ndendinama beele tan kala tan omo ganduɗa kay ko garɗo toon ummidi toon koto leydi Italie kañum kay ma teste manam ma ƴeewe beele wondani e on ɗon rafi sappo e jeegom tawi ko leydi wondi e nder hono dental bitegal CEDEAO kañumen ndentini doole munen kay gam haɓare ko yiti ko e on ɗon rafi tawi noon ɓe darnata golle ɗe walla mbiyen ɓe puɗɗorto ɗum ko ɗo e institut Pasteur gonɗo ɗo e Dakar ɗum ɗon noon ko hande subaka tigui ɗamina aɗen ɗon golle ina puɗɗo yo Allah dandanen jayde enquête jayde nden ɗon ene wayno arti koye gudditigol central kesso tawi noon ko toon to Taïba Ndiaye on ɗon noon ko yewti koye kuɓam tawi noon ko hendu tigui dognata ɗum saabi noon mo hono jayde wi ko Macky Sall ne wayno udditi tigui e ko yewti ko e gonɗon hello walla mbiyen udditi tigui e hendu heesu wonande leydi men Sénégal saabi noon e wiide mabɓe ne wayno Sénégal tawti leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko mawɗe to banggue ko yewti ko e kuɓam saabi noon hamo leydi ndi wi ene wayno hono Sénélec tambiɓe ko yewti ko e kuɓam ma ɓeydu ko yewti ko e production muɗum ko tolni e 15 e nder temedere ko noonne kadi ɗo adana ɗo kono tan ɗo wattu ndiɗo kay ene wawi yettade ha tolni e 30 e nder temedere saabi noon haw wi ene wayno Sénélec ene jeeya tigui e galleji ɓurɗi mantinade ɗo e dunde meɗen Afrique jayde Le Soleil jayde guendire nde ene wayno kañumne arti koye on ɗon parc mo ganduɗa ko Taïba Ndiaye gudditaɗo ko yewti koye kuɓam saabi noon jayde raɓɓikini tan e kongi so wiide wonde mawɗo leydi ndi kay ina wayno uddirtini Sénégal tawi noon ko centre kesso mo ganduɗa ko hendu tigui dognata ɗum l'observateur L'Obs jayde groupe Futurs Médias wayli ko sawru mbaggu kañum ari ko e crise mbiyen caɗele tigui teskade conseil d' administration to banggue société biteɗo africaine de raffinage saabi noon jayde wi tan ne wayno ko hendu walla ko gollal tigui digui toon to Sar ɗum ɗon noon ko actionnaire biteɗo Khadim Ba kañum tigui ne wayno accita ɗen golle ko gollortona e on ɗon fannu saabi noon omo ganduɗa ko directeur Loka Afrique kañum tigui ne wayno hayti hokkude ko yite ko hono caution tolniɗo e temedere 30 milliards e kalis meɗen CFA saabi noon kay ma ittu ko yewti ko e ligne crédit mo tolninoɗo e temedere e 60 milliards e kalis meɗen CFA ina tawe hen coronavirus toon to dowla Italie ɗum ɗon noon holtama wonde kay ko gonka Sénégal naɓe wurɓe toon oɗo saaha kay ina jonca tigui sababu noon ko gueɗe biteɗe rafi biteɗe hono coronavirus wona ɗum ko biteɗo Alioune Badara Mbodji addi hen yiyande muɗum so wiide wonde oɗo saaha ko yewti koye gonka mabɓe toon ina kay hamni ko noonne kadi ina jogana kulhuli no fewi ko tolni noon e 129 neɗɗo kañumen kollita wonde ene gondi ono rafi toon to leydi Italie jeegoma mbasen pitali munen ko tolni Sénégal naaɓe 30 oɗo saaha nana jonca e on ɗon nokku Dakar Times jayde nden ɗon ina wayno arti koko yewti ko e hitande nde mawɗo leydi ndi Macky Sall ne wayno hepti ko yewti ko e laamu e gardego leydi Sénégal woni Macky 2 ɗum ɗon noon jayde kay arti e pecce ɗe ganduɗa ɗe oɗo saaha nde fecci ɗum so wiide wonde holko heddi oɗo saaha e ko wiyete ko hono fast track ɗum ɗon noon ko lebbi 12 caggal ko subta e gardego leydi ndi hono Macky Sall Dakar Times noon ne wayno nana hokka tigui no famiri e on ɗon gouvernement mo ganduɗa ina wambi ko tolni e 32 hono jagorɗo
arɗo ɓe koltino wonde tan ko sappo e goo tan ko sappo e goo e mabɓe ne wayno keeɓi ko yetti ko e gonka muɗum timmuɗam to banggue golle oɗo saaha noon hollitam wonde ko heddi ko kala woni ko e lajji e to banggue gollal muɗum hayso tawi kay mawɗo leydi ndi heñorinoma wonde yo kay waɗe ko wiyete ko hono golle jawɗe woni mode fast track. Quotidien le quotidien jayde e nden ɗo nene wayno arti ko e gueɗe mawde leydi ndi kono koko guuɗi Boun Abdallah Dionne jagorɗo guendi ɗum noon ko ha joni mandaji ɗi ganduɗa ɗi kay ko dottaɗi ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Boun Abdallah Dionne ne wayno hokkiri ha joni compte courant mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ɗum ɗon noon ko kanko wiide makko ko namdolo waɗi fewde yimɓeɓe beele tan ina jaari walla ina himmi ne wayno dottude mandaji ɗo e leydi men Sénégal kono jayde yiiɗi siftindemo kanko Boun Abdallah Dionne so wiide wonde yo siftor e hitan ujunnaje ɗiɗi sappo e nayyi mawɗo leydi ndi wino ɗi ko guuɗi so wiide wonde kañum ina yaadi tigui e dottugol mandaji hello yañgo ina tawe e page 5 e jayde witende quotidien le quotidien caggal quotidien Vox Populi nden ɗon jayde ko hen arti ko guuɗi Mouhamed Boun Abdallah Dionne so wiide wonde kay ne wayno ko guuɗi makko kadi ene wayno pilñitima walla gaddi tigui filñitere ko yetti ko e gueɗe mandat ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Mouhamad prophète des mandats illimix manam tan kanko Boun Abdallah Dionne ina wayno tan ko nelaɗo tigui e mandat ɗi ganduɗa ɗi gona kay ha joni dottaɗi beele tan ina waɗɗi walla ina jojji dottude mandat ɗo e leydi men Sénégal ko namdal Boun Abdallah Dionne ɗum saabi noon jayde dañigol ɗo konngol so wiide wonde beele tan mandat hono troisiéme mandat mawɗo leydi ndi hitan ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi beele jogora ɓurani tigui ɓattade ɗo e leydi men Sénégal kono ɗum ko ina tawe hen rafi coronavirus madame Rokhaya Ba Touré ko consul général toon to leydi men Sénégal jonnirde meɗen toon to Milan e wiide makko noon hay Sénégal najo goto guɗɗo to Italie ne wayno raɓaka e oɗon rafi biteɗo coronavirus hayso tawi kay o saaha kulo huuli ina jogana tigui wonande ɓiɓɓe leydi ndi caggal ɗum ko jayde coftal ɓalli stade jayde nden ɗon uddata roɓino men jayndeji oɗo subaka hannde sappo e jeetoɓijo to banggue victoire deggodirɗi woni polgoɗi ɓe mbaɗi toon to Angleterre ɗum ɗon noon ko Liverpool ɗum ɗon noon jayde wi tan ko sababude omo ganduɗa ko Sadio Mané Liverpool tigui ne wayno foti e record ɓeɓe ganduɗa ɓe ko Manchester City kono ɗum kone tawe hen Ligue européenne des champions ko fati banggue 8e de finale aller Naples Barça ko hannde saga waktuji nogas ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Messi o saaha yiɗi kay ha joni ko lewñude e dingaral omo ganduɗa o ko Maradona noon eɗen gandi waɗi gueɗe payidinde toon to Naples kono ɗum ko noon Gattuso kañum tigui woni keblino kippo Naples wiide makko noon Messi kay ina wayno ko petto ɓurɗo mantinade e oɗo saaha hani e sahaji paaɗi e goɗɗo noon cuuɗen ko guuɗi ko Kik Setien mo ganduɗa kam tigui woni keblino kippo FC Barcelone wiide makko noon match o ko match gulɗo jaw jogori wonde kono ɗum ko ne tawe hen match goɗɗo 8e de finale aller ko Chelsea Bayern hande sanga 20h sukaɓe ganduɗa ɓe ko bulaji ɗi noon ene jiiɗi tan wadde gueɗe mantiniɗi saabi noon ha Lampard keblino mabɓe wi wonde eɓene liggono gam tigui ina wayno libde ɓe ganduɗa ɓe ko favori e oɗo tournoi noon tigui Amadou jayde coftal ɓalli uddita dabal Amadou wadde udditen ko eɓɓore wonde e weekend oɗo noon Pindi TV wondude mum tan e Siwol FM yehino toon to ganduɗa woni bokke jalluɓe toon to bokke jalluɓe noon Amadou mataw tan kewno toon ko mbiyen VSD walla mbiyen 72 heures balɗe tati ɓe degguidiri gam tan ƴewtade liggeyaji mo kamɓe sukaɓe wonɓe toon ɓe ɗum noon ko dental sukaɓe bokke jalluɓe e tan wondude fedde dental WhatsApp 2000 kamɓe ndentini liggeyaji mabɓe to Amadou ne wodi ɗum ɗon noon ene wayno no mbiɗani ko noon ko caravane mo ganduɗa ko sensibilisation ɗeɓe kay puɗɗino e lewru décembre hitande ma en nde e saabi noon ɓe jokkiti tigui golle mabɓe ñande altine nogas e goho ha alede nogas tati lewru nduɗo ndu gonɗen ɓe jeehi noon e guure baɗe ni woni cukalngal ferlo e piccel wondude e wuuro witego Ndulaki ko noon kadi e lamtake e mbeɗa ɗeɗo guure kala tawete koye falde Podor ɗum ɗon noon addino tigui on ɗon caravane ko honorable Aboubacry Diallo tawi noon ko sarɗiyanke toon to diaspora omo artanen e jillu mabɓe e fayida tigui ɗen ɗon dente kettoɗen mbo e micro Fat Ndiaye ne wayno eɗen gondi ɗo e mawɓe men ɓe ganduɗa ko hanki ko kañen cosno DSB dental suka bokke mbaɗi hen golle payodinde minen ɓe fof ɓe nanni min hen ɓen mawɓe hande minen min mbiyataɓe ko génération doré DSB noon liggimo ko heewi Allah waɗi e ɗeɗo kitale battinde dañɗen WhatsApp ko hutorade nde ganduɗa hande ne nafa no feewi
Allah waɗi nde jiiɗen ɗum ɗon ko suka men ɗiɗo no mbiruɗa ni ko kañen jii ɗum ñembi ɗum e bandiraɓe woɓɓe waɗanoɓe ɗum ɓe cosi WhatsApp 2000 WhatsApp caggal ɗum no mbiruɗa ni no nde yimɓe heddi ɓe naati hen Allah waɗi min batti ɗum dental bokke 2000 minen ɓe fof min naati hen min jii noon yiyande hesere min gaddi ɗum min kaldi ɗum e bandiraɓe paami ɗum donc ne wayno hande nde dental bokke 2000 francs ko fedde mawde rendinde bokkenaɓe fof hewɓe mabɓe en tout cas te kadi fellitɓe famɓe ko aduna o yahata ko donc ko hen wona ha joni ne wayno nde min puɗɗi e dental 2000 ha ɓooyi min jooɗi min mbi mittoɗen holno mbatten ha ndendinen leñol ngol par ce que min paami wonde leñol ngol so ngol rentani pelle ɗe so ɗe keewi ma addu caɗele ma yimɓe liggo kono no yawirtini no jiɗiɗen yawira ni yawirta noon ko noon tigi Aissata ko ɗum ɗo wonno ko ɓuri hen ko mantanade hay so tawi eɗen gandi maɓe garto hen ko ɓuuri yaaji e ko fayi arde kono kam eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde hande eɗen mbawi wiide ko miijo wango fayida heewi hande ɗo yimɓe denti e dente walla denti e dente guure tawi noon ko jeddi e konngui ɗi ganduɗa ɗi moƴƴani e fitinaji kono kamɓe machallah ene wayno ɓe ñembi kadi walla mbiyen ɓe nandi e yoga e pelle ɗe ganduɗa hande nana mbaɗa gueɗe payidinde hay so tawi gueɗe fuɗɗorno koto banggue WhatsApp kono kam ene wayno nana jibina nafoore no hannirta noon tigi Amadou ko hollitta tan hande banggal WhatsApp e ko way noon ne wawi addude gueɗe ganduɗa ko gueɗe mantiniɗe gueɗe keptinaɗe so tawi ko woni foof e noon no waɗirte e no nanguirte saabu so yeehi hande ha ko wayno WhatsApp addi ha dente baɗi ni mbaɗi aɓe darna projet ji faade e nder leydi mabɓe faade e guure mabɓe kamɓe sukaɓe no ɓe mbatta haɓe ndenta ɗum ɗon Amadou koko ganduɗa ni mantini hande ne waɗi fayidete ko ummi ko ganduɗa koye téléphone uji ko way noon machallah aɗa andi no kewi wiide ni WhatsApp en réseaux sociaux en tout cas waɗi ko kelle ɗiɗi waɗi ko hello moƴƴo e hello ngo moƴƴani sa hutorima hello moƴƴo ngo daña ko moƴƴi sa hutorima hello ngo moƴƴani ngo e on tuma daña ko moƴƴani kadi ko ɓuuri hen ko welde e ngal ɗo dental ko honorable député mo ganduɗa ko Aboubacry Diallo mo ganduɗa ko député sarɗe mbiyen ko sarɗiyanke toon to diaspora to dowlaji dentuɗi sa yi jomum ne ummo ha toon ne ara renda e sukaɓe renda e yimɓe wuuro walla renda e yimɓe diwan firti ko won nafoore wonde hen kadi ene jogui doole ene waɗi gartam no hannirta noon tigi Amadou wadde ko ɗo roɓɓindu jayndeli meɗen haadata hettiyankoɓe yeeɓa kono haadema uddude mi yejjiti wiidema mboɗo jogui ko jinmi ya waɗan en ya waɗan hettiyankoɓe saabu haade men fuɗɗade a toƴƴiɗo dande welde machallah ndeke mi andano wona rewide presse tan mbawɗa ndeke hay dande machallah ɗum noon yiman yeɓiyankoɓe o ma sa woppu kan walla ma casago mi acca saha goɗɗo woppu ha saha goɗɗo mi yara kafe wadde uddu ɗum wonno ko min gaddanno won hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV ko weltare tan wonno ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗanno e banggal caméra o ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi